assalamu aleykum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe yaw Pindi TV bisimilla moni ruɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañata kala saaha huccidde moon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka aljuma hande ko ɗon tan juma mubarak aljuma moƴƴo malaɗo goto fof salminama e inde ko noon manama e jettode seren men jittaka e lawol gotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna foof oɗon borosaw holluɗen caggal jaam dumo e nder leydi meɗen Sénégal e aduna foof ɗum noon koye ɗon tan juma mubarak aljuma moƴƴo malaɗo yo Allah waɗanen jaame kisal no subaka fo tan wiɗon jokke mbaɗe wadde abonné kono jokke ɓeninde kabaru o onon yeeɓiyankoɓe hettiyankoɓe ayaw Pindi TV Pindi TV koko fuɗɗiti à zéro mi gaynata ñande foof mami haal kaɗo haala mi ruttito hen kadi gam tan goto fof wawa andude ɗum kono goto fof wawa ɓenninde kabaru o e banggal muɗum koko waɗa pirate oɗo saaha komin fuɗɗitiɓe ligguey o abonné ji nani jaaha kono leeli ɓeyde wadde abonné Pindi TV saabu sen ñiiɓi koyɗe amen enen ɓuuri doole kala ko jiiɗa hande ne jeeyay ko ɓuuri tengtude e jayndeli meɗen e oɗo subaka hande ŋakere kérosène walla mbiyen ŋakere gasoil ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum ɗon noon wonko naati kono wonko heddi ma en gar hen e nder jayndeli ɗi e banggal dawrugol nane nder jayndeli ɗi ma en gar hen kono kadi goɗɗum woni grève dañɗo hanki banggal safroɓe ha tengti sage femme uji ɗe ɗon konguɗi foof nane nder jayndeli meɗen en mbatta sona uddide jaynde gendire le soleil e oɗo subaka hande ari tan koye addude e wiide tan bateau mo ganduɗa ete addino ko tolni ujunnaje sappo e jeetati pawɗi temedde joyyi ɗum ɗon noon woni ko ganduɗa ete oɗo saaha naate nder leydi meɗen e banggal tonuji kérosène ko tolni noon e ujunnaje nogas e jeegom tonuji nani faade ɗo e lewru maydu ɗum ɗon noon woni ko ganduɗa oɗo saaha nani faade e nder leydi meɗen Sénégal e banggal pétrole ɗum noon ministre joguiɗo banggal pétrole kañum tan darima gam lelnude haqqillaji ɗi ɗum koye jayde gendire woni le soleil ha joni ɓe mbi Stade Albouri Ndiaye kañumne oɗo saaha tan ɓe darima gam fewndidde ɗum ko toon to diwan mo Louga ha joni ɓe mbi yette ɗo ɓe ganduɗa kamɓe goni kanko woni maître Abdoulaye Wade o wi tan mawa daro wallu Sénégal maɓe daro kono noon ɓe jiiɗa wallu askan wi e banggal mabɓe ha joni garenne jaynde vox populi noon ɓe mbi Antoine Félix Diome oɗo saaha toɗɗima tan gardiɗo ko ganduɗa ko kañum woni division des investigations criminelles ɗo e nder leydi meɗen Sénégal woni DIC ɗum noon ɓe mbi tan ko Adramé Sarr oɗo saaha ko kanko toɗɗa arditi oɗon galle liggorɗo ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɓe garti noon ko ganduɗa ina heewa saaha foof woni tan ko faye banggal ɓe sukaɓe ɓe walla heeɗoɓe e banggal téléphone uji e ko way noon ɗum ɗon noon ɓe mbi tan génération ji tati ɗi ganduɗa ɓenni ha faye nayoɓijo mo gonaɗo oɗo saaha o wiya génération garɗo fo ɓurata bonde keddiɗo o ɗum noon ina jeeya hen ni ko ɓuuri ɗum beydude banggal internet o e ko way noon woni konngudi psychologue oɗo nototoɗo e inde Ousmane Ndiaye Abbé Jacques Seck Imama Diène kamɓe noon ɓe dari tan ko gam wiide sukaɓeɓe yoɓe beyɗo addude horma e sutura e nder leydi ndi saabu horma e sutura koko wayno koko gase e nder leydi ndi ha laaɓi mo ganduɗa darima kay woni tan maître Abdoulaye Wade faade législative uji pandaɗi ɗiɗo kanko Mamadou Lamine Thiam woni directeur de campagne noon ɓe darima tan gam darnude liste mabɓe walla ƴewde tan noɓe mbaɗi haaɓe darna liste mabɓe ɗum ɗon noon koye législative uji pandaɗi ɓe ganduɗa kay gueɗe mumen nani haale e nder vox populi ha joni woni député ji ɗiɗo Sall e Biaye nanganoɓe banggal passeport uji diplomatique ɓe mbi tan ɗo joni aɓe jogori lelade mataw ko tolni duuɓi ɗiɗi ko ɗum woni ko sikka ko ha joni garene jaynde le quotidien kañum noon dawri tan koye arde ɓe mbi yette réunion mo ganduɗa waɗi toon to mairie mo Dakar kanko Barthélémy Dias noon o huccodireɓe ɓe ganduɗa ko kamɓe goni conseiller ji ɗum noon kamɓe Benno Bokk Yakar ɓe mbi tan kanko gardiɗo hoore mairie mo Dakar woni Barthélémy Dias ko waɗi ko fawani ɗum e lawol woni tan toɗɗade badeno Khalifa Sall capitaine Touré e Guy Marius Sagna ɗum woni noon koɓe tan ñiganno
benno e réunion mabɓe mo ɓe mbaɗi o Cheikh Gaye noon kanko ko conseiller ha joni e benno kanko wi conseiller ji gonɗe e benno ɗi kanko Cheikh Gaye kamɓe noon mataw ɓe dardi koye koyɗe ɗiɗi manaw tan ko couleur aji ɗiɗi ɓe jogui hande ɓe mbi eyyi janggo ɓe mbi ala ɓe mbi e nder Diaynde quotidien le quotidien ɓe mbi Biay e Sall ha joni tan kamɓe gueɗe mabɓe aɓe jogori lelade lebbi tati ɗi ganduɗa maɓe lelo ɗum woni koɓe bindi e nder Diaynde quotidien le quotidien caggal ɗum garen e Diaynde L'As kamɓe noon ɓe gari tan koye wiide mafia kacce ko ganduɗa ete ene ƴewtida ɗum noon fayi koye banggal téléphone uji ɗi ɓe mbi tan oɗo saaha noon uddi hoore ardiɓe leyɗele ɓe ha tengte leydi meɗen Sénégal ɓe mbi yete saabu internet o woni ko ganduɗa wonɓe nder leydi ndi ha wonɓe caggal leydi goto fo jotto koye caggal clavier muɗum walla caggal écran muɗum ena haala ko weela ɗum ɗon woni ko ganduɗa ina adda caɗele seeɗa ha joni tan wonduɓe caɗele kay woni député ji ɗiɗi ɗiɗo saabu tan e nder Diaynde L'As ɓe mbi ko maɓe lelo e prison ha saabi ɗum noon ko tan ko ganduɗa yete ɓe nannino hen juuɗe mabɓe woni passeport uji diplomatique ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɓe mbi Barthélémy Dias tan jogori dartindemo ko loi mana lawol leydi meɗen e toɗɗogol ganduɗa amo toɗɗi ɗum Guy Marius Sagna e capitaine Touré ɓe mbi yete oɗo saaha noon ɓeɓe ganduɗa ko kamɓe goni Benno Bokk Yakar noon ɓe darima tan gam ƴewde no ɓe darniri koyɗe mabɓe ha tiiɗa fanude ɗum élection ji législative ɗi Diaynde Les Échos kañum noon ari tan ko e hollidde ha joni ko gummiɗen e Diaynde L'As ko faade tan e ɓeɓe ganduɗa ko kamɓe goni internet uji ɗi ɓe mbi hanki noon ɓe tan jane dow sage femme uji ɗi ha tengte kamɓe rewɓe wonɓe internet ɓe walla mbiyen wonɓe réseaux sociaux ji ɗi saabu ɓe mbi tan ko kamɓe ɓeɗo rewɓe wawɓe yebde rewɓe hono mabɓe ina gonde muuseki nde gonde mette ɓe mbawa yebdeɓe ɓe mbi kay ɓeɗo ɓe gonani ɓe mbaɗani mérito place mabɓe ɗo ɓe jooɗi ɗo ɗon ni wiɓe e internet o ha joni réseaux sociaux ji won dariɓe wiɓe waaɓini kay foti ko riwede wonɓe ɓe ganda ina jaaɓi liggade gara jooɗo saabu yete ko wayni yoɗani hay lawol gotol ɓe mbi benno koko Benno Bokk Yakar koɓe ganduɗa oɗo saaha ina jogui ina gone ceekodiral bokk guis noon yaltini hen hoore mum kono noon Barthélémy Dias kanko ko uddiɗɗo dialogue gam tan liggade kanko Barthélémy Dias e nder Diaynde Les Échos ha joni konnguli makko nani hen o wi ko haɓaka o fiyodiraka saabu haadema haɓede ma gona ɗiɗo te haare makko haaɓimo ɗum hawa gagnima mairie o wadde noon oɗo saaha ala tigui ko daroto amo huccodira e muɗum amo haala walla ko way noon dariɓe huccite lawol woni avocat ji Ndeye Khady Ndiaye kamɓe noon oɗo saaha ɓe darima tan wadde plainte Adji Sarr e Françoise Hélène Gaye saabi ɗum ko image uji ganduɗa hollirama amo woni nder bureau procureur amo tan amo huccite doyen des juges ɗum ɗon noon woni ko ganduɗa nde filma nde yaltida avocat ji Ndeye Khady Ndiaye noon jeehe lawol wonɓe lawol ha joni ha ina joga jorto maɓe coke ko tolne duuɓi ɗiɗi woni tan Mamadou Saleh Boubacar Biaye garani Diaynde Besbi Le Jour ɓe gari tigui e tan grève dañɗo hanki hofgo junggo e blouse blanche uji ɓe mbi tan ɓeɗo rewɓe kay ɓe ganduɗa ko sowiɓe hanki ɓuuri dañde mette wonɓe ganduɗa goppita ko paati galleji mumen kono kadi ɓe mbi wonɓe ganduɗa ko heeɓiɓe ko woni tan ko hebno Astou Sokhna toon to Louga ha wasi fittadu muɗum ɓe mbi hande wino hofa juuɗe ko joom pharmacie ji ɗi kamɓe mbi aɓe udda dame mabɓe hande aɓe tan jeeye kamɓene e oɗo grève ɓe mbi yete wonɓe ganduɗa ni toon to clinique Iba Mar Diop kamɓe noon ɓe nawa koye lawol saabu ko ponnoɗo waɗede dañde opération mo ganduɗa oɗon opération waɗaka ko ɗum saabi yete ɓe nawi ɓe e lawol ɓe mbi yeta noon ko faye sécurité alimentaire woni banggal guuray ko way noon wonɓe toon to diwan mo Matam e Ranérou ɓe mbi yete ko tolni 500 e 49 yimɓe ɓe ganduɗa
aɓe nguurey heege oɗo saha. Jayde enquête loski oɗo saha tan ko faye gardiɗo leydi ndi wiɗete élection législative pandaɗo gardiɗo leydi kay darima koyɗe muɗum ñiɓi ɗum ha tiɗi ngam tan wiide liste uji ɗi yoɓe mbaɗen haqqe doole mabɓe beele koɓe poti dañde ko ɓe daña ɗum. O wiyete ko woni nangodirde ɓe mbadda juuɗe mabɓe fandu ɗum woni gonga o. Moundiaye Cissé noon kanko dari tan ko wiide ko faye liste proportionnel mo ganduɗa yimɓe muɗum koko usta o sikkano ɗum te ɗum ɗon wona lawol ha joni tan ɓe mbiyete kanko Antoine Félix Diome o kay wayli o joɗinoɗoy yeeso dik. Gareni Jayde Libération kañum noon ari tan ko ha joni e ɗum ko ganduɗa kañum woni haala dañɗo toon to Odis. kamɓe wonɓe Odis noon woni groupe mo ganduɗa ite ardino ɗum ko oɗo ɓiɗɗo gorko mo ganduɗa ine notoye inde Oumar Sow. kanko Oumar Sow noon fawama jungo oɗo saaha saabi ɗum noon ko tan ko ganduɗa ƴewtidama nder te rewani lawol koppareje ɓe ndewnani lawol ina tolne milliard uji 3 walla ko ɓuuri ɗum. ɓe mbi goɗɗo nangantunoɗomo koyngal ina wiye Mansour Bouna Ndiaye kañum ɗo joni waɗama mandat d'arrêt international ina yiilay aduna o. ɓe mbi noon ɓe tan gujji ko signature janano biyeteɗo Bassirou Samba Niass e tan Mamboy Diawo ɓe ƴetti ko tolni million ngaji temedde tati million ngaji ɗi ganduɗa koye koppareji meɗen franc CFA. ɓe mbi noon Oumar Sow ɗo joni fawama jungo goɗɗo jiileteɗo woni Mansour Bouna Ndiaye kañum oɗo saaha nen yiile e nder leydi ndi. Gareni Jayde Stade kañum tigui uddata damal e oɗo subaka ɓe mbi yete Sadio Mané ko kañum tigui dari ngam tan dirtinde Messi heɓa place muɗum. kanko noon ɓe mbi Sadio Mané oɗo saaha kañum woni yeeso Benzema. ɓe mbi George Weah kañum wi tigui wo jogori joɗade ɗo yete e place Messi ko Sadio Mané ɗum woni yiyande makko saabu ko ɓiɗɗo gorko mo ganduɗa darde muɗum ina ƴewtinda ligue sénégalaise mo football professionnel noon kamɓe oɗo saaha ɓe darima tan kamɓe oɗo saaha ɓe darima tan kamɓe ne ngar ƴewde ko ummite kano e ko ganduɗa ko kañum fayi henete. Edouard Mendy noon ne wonde caɗele oɗo saaha saabu e match uji 5 o ƴetti biwuji 13. ɓe mbi holko saabi ɗum ɗo joni ko ɗum ƴewtete saabu won match mo ganduɗa tigui ko défense o woppitimo e hoore makko ha yette biwuji ina toɓa nder kawuji makko. koyɗi konngudi guddeten ngal ɗon banggal tigui hettiyankoɓe yiiɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV ko ɗon noon ndeweten garen tan haɗe en tigui faadey ko fayi e banggal gueɗe rendo garen tan e weltinde woni hen yiiɓiyankoɓe hettiyankoɓe Ayaw Pindi TV ene jeeya hen Ibrahima Ba gonɗo toon to diwan mo Algérie kono kadi Sisi ɓe jejjitaka oɗo saaha saabu ina anda korka ina tampinaɓe ina anda noon oɗo saaha no mbirumi rawane ni yo Allah rokken kadi tawede kadi o saaha mo wuuri nen lelɗo si oɗo saaha nana fawi tan leɗɗe muɗum no mbirtumi ni so korka ari ko nde no fawta mbus makko leɗɗe beele mo waw yarde gosi makko walla ñaama ñebbe makko o timmay leɗɗe makko yara. nen lelɗa salminama toon to diwan mo France ha joni tan omo ganduɗa kanko woni Elhaji Elhaj ha joni Ibrahima Ba kanko ko Algérie to Saare Alhaji Samba o woni o jeeya biyeteɗo Alsane Ba to diwan mo France walla mbiyen walo fenɗo salminama no fewi. Alhaji Ba kañumne ko Côte d'Ivoire woni e Tidiane Sy kañumne salminama. Aissata Djigo to diwan mo États-Unis ɓen saaha foof a yiyat ko ganduɗa kañum woni commentaire uji mabɓe e noɓe jebirta Pindi TV kono kadi noɓe mbaɗirta partagé vidéo ji ɗi saaha foof. oɗon jarne onon foof ka goto foof mo inde mum rewani ɗo yo anduma inde mum rewɗo so Allahu lamɗo jaaɓi saabu ko ɗon tan e commentaire uji ɗi indeli ɗi cuɓete ƴette gadde ɗo goto foof weltine. badono Doura Karamatullah Diallo kañumne salminama juurama toon to diwan mo France. en batta noon sona nadde e banggal fait divers meɗen e oɗo subaka hande. fait divers o noon hettiyankoɓe yiiɓiyankoɓe e oɗo subaka fayi tan koye banggal grève
safroɓe ɓe sabu hande so safroɓe darima mbi kay duttinto koyɗe mumen caggal walla joɗoto cefrata ɗum ɗon wona lawol sabu wonɓe ganda gurdam mumen hande woni koye juuɗe safroɓe ɓeɗon caggal Allah sabu noon ko Allah windi yimɓe ko Allah windi kadi ko safrata kono ko Allah addi rafe dow aduna ko tagata neɗɗo Allah fawma hoore musore jara paracétamol hoorema ɓuuɓa ɗum ɗon rewi koye juuɗe Allah kono kadi wonɗo Allah rewni ɗum ha wawa sellude wadde noon ko noon Allah waddiri amen e safroɓe ɓeɗo no hanki en kaali hen kamɓe safroɓe ɓe wiide ne waɗa grève ha tengte sage femme uji mbiyene hofa juuɗe ina jofto e dow yimɓe ɓe joftogol ngol ɗon woni ko ganduɗa wona lawol hande saabu yimɓe ɓe hande kamɓe enen yahoɓe e mabɓe ɓe ko enen fof jiidi rafiji sabu hande a yahata hôpital jiiya sage femme cowiɗo a yahata hôpital jiiya médecin cowiɗo ganda enen fof ken yimɓe ken safrotoɓe oɗon cowiɗo ko tinata ko ɗum tan goɗɗo tinata walla tina ko ɓuuri ɗum musde saabu goto fof eɗon muuse ko mum haaɗi ɗum noon hande so wiyama pharmacie ji so piini uddat dame mumen ɗum ɗon ne wona lawol fawake lawol jokkake lawol saabu wonɓe ganda hande ina tolni ɗo ganda ko jogui ko leɗɗe ganda urgence foti ɗum ƴettude bindaneɗa e nder hôpital mbiya ya yaltu boowal e pharmacie cooda ɗum jalta tawa pharmacie koko waɗi grève hande noon wiye leydi meɗen Sénégal jiiɓima tigui saabu so yeehi ha yimɓe ne mbaɗa grève saabi ɗum ko ñiŋama saabi ɗum ko wiyama ɗum ɗo rewnaka lawol walla ɗum ɗo fawake dow lawol wiyete ko yo jikkuji ƴewte ko ɗum ɗon kay wonno lawol jottade ɓe mbiya jottoɗen e tabal ƴeewen ko yimɓe ɓe kalata e men ko holno wawi wonirde e holno wawi yarude ɗum ɗon kay fonno wonde walla wiyede kofe juuɗe amen hande toon to diwan mo Louga to soɓe mbi ɓe cafrata sona ko foti dañde e maternité ko waɗama toon ɗum ɗon ne wawi jaɓede kono wiyede hofat junggo saabu won waɗaɓe sanctionné te sanction oɗon koye dow lawol fawi oɗo ɓiɗɗo debbo biyeteɗo Astou Sokhna jeebaɗo ha wasi fittandu muɗum ponnoɗo waɗede opéré hande heɓa ɓinguel muɗum e juuɗe muɗum ina yeeɓe ha yettoɗo yettiɗo haala haale wiye hay goto wattake sanctionné saabu ko naggam e naggam e naggam oɗo woni mataw kamɓe aɓe gandi raison ji mabɓe kono noon hoto tak ɓe mbiya ɓe mbaɗa minimise woɗɓe ɓe saabu kala ɗo bonɗo woni moƴƴo nan ɗon wonɓe ganda hande ko docteur eɓe ko médecin ji ko funtodiroɓe guila subaka ha hiira wonɓe ganda ko médecin ji hande guila subaka ha hiira gonta koye tampere so kooti galleji mumen kadi jetto ɓorta paade noddite duttito hôpital ina puntodire kono kadi jiiɗani kadi eɓe ganduɗa kamɓe gona hay médecin ji kono ko kamɓe mbatta accueillir yimɓe ɓe kamɓe jaɓɓoto yimɓe ɓe ko kamɓe bismoto yimɓe ɓe ɓeɗon hande so bismo welani so neɗɗo are galle yahjataki wadde noon ko woni fof yoɓe ƴewto ɓe jooɗo e tabal ɓe jewtida e koye mabɓe ɓe ganda rafi o ko holton ɓe pawton juuɗe mabɓe walla mbaɗa hen alcool ɓe cafra ɗum ha safro kono wona wiide ene yofto e dow askano sabu mbiya soɓe mbi aɓe jofto e dow askano hande ma kuule fawo e dow mabɓe kuule ma ummo e jomiraɗo joom mbaɗo fawo e dow mabɓe saabu ko kamɓe Allah fawi aɓe cafra yimɓe ɓe kono ma kuule ummo e dow laamu kadi fawo e dow mabɓe saabu wona lawol ko wiyete ina waɗe ko koyɗe deweteɗe kadi eɗo reweteɗo wona toon yoɓe dutto caggal ɓe jooɗo ɓe miijo e hakkille mabɓe yimɓe goni koye korka noon welani muñde sabu mbeɗa andi kam docteur eɓe ne heewi hen sisiɓe jobbe soɓe kaydi tan ɓe nattata andude ɗo ɓe goni koyɗi konngoli goddeten Roɓindu Diaydeli meɗen e oɗo subaka aljuma hande tottude won aadi altine so Allahu lamdo jaaɓi banimon Debbo Aissata Ndiaye wonno heɗon e banggal caméra ko Mansour Sow Alias Thiat Ibrahima Thiombane banggal gongal ngal hade boyde won hewɓe namdotoɓe hoto Baba Moussa Niang woni mawo artuɗo e plateau so Allahu lamdo jaaɓi yo Allah waɗanen jaami kisal